assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe assalamu alaikum bandiraɓe jeehe tv on calminama no fof on juurama on ñaganam jaam goto mon fof ɗo salminto weltoɗon salminiɗon bandiraɓe tedduɓe émission nafoore men noon han enen ɗo e diwan Tengej ɗum noon eɗen ɗo e guiɗmen sehil men Cheikh Ousmane Sow assalamu alaikum e nder jeewi tv aleykum salam Mouhammad Nasrallah salminama juurama weltana e caggal ɗum en calmini kala téléspectateur et téléspectatrice mbo Djily TV donc min mbi bisimillama tan e ɗo Tengej ok ɗum noon bandiraɓe mi winoma noon nafoore men noon ka kaltun jakoroɗen inchallah bandiraɓe fulɓe ɓen toon bandirankoɓe jeerinkoɓe ɓen toon ko onon gonan amen ɗo ko minen gonen mon ga ɗum noon bandiraɓe tedduɓe han noon émission men min kaala ko fate gaynaka élevage min kaala environnement min kaala haala géopolitique Sénégal min kaala haala géopolitique international ɗum noon bandiraɓe tedduɓe wadde ɗum noon sidna Ousmane assalamu aleykum ɗum noon jinnomi premier toɓɓere nde yen kaalo fate bandiraɓe fulɓe no koɗiri ni kuɗki men han e kuɗki men hanki e fina tawa men hanki fina men tawa men han saabu sa ƴeewi hanki jamanu hanki nden neɗɗo immoɗo jiwinete wone gaynake tan hin dow haada duuɓi nogas duuɓi capannayyi te sa ƴeewi ɗo gaynako tolni ɗon ha joni ɗon tan ɗum tolni eyyi saabu sa ƴeewi han kureji men hoddi men leƴƴi goɗɗiɗi ɗo neta neɗɗo jogo bitik makko bitik ko yaha won magasin ji holɗum seeɓe enen en mbawa wertade ɗo gonnen ɗo tolninen ɗo eyyi bon ara question ma he il faut que d'abord pour mbawen wadde développé gaynaka kan mi nani question ma il faut que ƴettuɗen yahde jamanu quoi il faut ganden aduna o komo jahaɗo aduna o ɗo ɗon woni wonno hanki emo ɗon immi no feewi kon danaka elle ɗen fulɓe kamɓen mbusani koɗo wotere gonɗen woodi inen jaa probléme ni kana eɗen mbaɗa ngel koye meɗen holɗum ina waɗi gurguel kadi ko ɗum manque volonté politique mbo état o woodi a faami de ko mbaɗanɗen koye meɗen woni ko en janggani en jaɓani ko en waɓɓe ko en ronkiɓe jangde woodi te jamanu om gonɗen an comme jamanu jangde woodi neɗɗo wawa waɗa développé sa jangde de wondani e gandal woodi e développement wodi ko gandal développement wona wattake tatone ko gandal wondi donc il faut pour mbaɗen développé il faut ñanguinen sukaɓe meɗen jangdi kadi ganden nafoore jangdi nafa en eyyi kadi gueɗel gongel kadi taka en janggo kadi beele état kadi walla en eyyi ko en citoyen ji il faut kadi darɗen balleɗen sen dokki yeeru en 2005 ndede inondation woodi ɗo état waɗi développé milliard uji kewɗi waɗi plan Jakhaya pourtant ɓen ko citoyen ji comme meɗen tan ɓuurani en haydara mais pourquoi eɗen goni enen ɓuuri gonɗen ko jamma ñalawma ko ɓuuri inondation woodi en ngala haydara en ay infrastructure goto en ngala a faami donc kono fotɓe dañde ndiyam ha yona kono fotɓe dañde jamde ha yona kono fotɓe addanede ko wiyete awdi woni addanede naayi moƴƴi e baali moƴƴi jibinoji baɗɗi kosam e naayi baɗɗi kosam gaddanɗen ɗum ko laamu jogui nden doole en ngala ɗen doole laamu foti ene waɗa encadré laamu foti ene wadde formé aɗa laamu foti en anden et puis kadi gaccen eggirɗe ɗe walla kadi walla ƴilɗan hen feere mawɓe ɓe e sukaɓe ƴeewe ɗo mbaɗa campé ɗo wotere mbaɗe e village uji he mahane ɗon gonɗon gonda mawɓe kurkali ɗi gonɗa ɗon école aji ɗon ɓe janggin kurkali muɗumen ɓe gandanɗa koɓe tedɓe joomen guroli ɗi ɓe gonda kaake hen jiiri he ɓe kala ɗo gandi heɓe jaaha ɓe kaake men moƴƴi to ɓe moƴƴoy toon kono kaake hino mbawi moƴƴi boom sans égrégam ɗum noon ko volonté politique waɗat ɗum ɗum ko volonté politique waɗa ɗum noon ko laamu jeeyi on ɗo ɗen ɗon on domaine a faami de enen joguiɗen ko hay goto men fotani waɗo émigré rowno Dakar walla yalta ɗon saabu eɗen hen jogui leydi heɗum eɗen jogui gandal wawde aynu e woni probléme meɗen ko moyen ji moyen woni caɗele men ko moyen ji ɗi noon ko état joguiɗi
état jogui ko noon ko gandal yaltiɗat ɗum te ɓe hayni ɓen ɓe gonani men a état he ɓen ɓe gonani ɗo tan ko pocheji muɗumen ɓe gonanani ɗo aynaɓe mbiɗa ko en kala won danger de mbiɗa gonɓe ɗo gonnani yimɓe gonani ɗo pocheji ma walla ɓe gonanani ɗo koye mu gonnani ɗo aynaɓe ɓe gonani ɗo ko pocheji muɗumen saabu sa ƴeewi ɓe wonani ɓen état he ɓe gona jomen gande mawɓe ngala diplôme aji mbawɗen wadde défendre mbawa wadde défendre cause uji ɗi a Cheikh Ousmane heewi kam min e hooram woni holɗum saabi ministre joguiɗo affaire gaynaka walla ministre joguiɗo affaire ndema walla ministre joguiɗo affaire agriculture min cikkannoyim ministre joguiɗo gaynaka foti won tan ɓiɗɗo gaynaka himo wa won pullo bon taw annayi gaynaka haydara mais taw ko pullo tigui taw ko gaynaka saabu gaynaka Sénégal o fulɓe jogui ɗum wona fulɓe tan noon gaynata mais ko fulɓe goni majorité o sa ƴeewi ndema ngo min cikkannoyim ndemowo ɓiɗɗo ndemowo fof no wawa ministre banggal ndemiri agriculture cikkannoyimi gawowo joguiɗo laana walla mo baba makko joguiɗo laamu ko on foti awdi mais holɗum seebi enen Sénégal on no systéme en ngalama manam somi famani question somi fami question ma jiɗɗa widda ko gaynaka ko pullo tan fuɗɗo ministre gaynaka foti won tan ko pullo wandin sammo jogumen ka woniri ministére kadi won gaynaka noon won gaynaka ɗum ko gon ina sogui dañama ina wawi won mais noon sohlani ɗum jolfo ina wawi wonde ministére gaynaka tawi jogui gandal gaynaka ina jogui volonté pour wadde développé gaynaka ɗum hebdani ça n'a rien à voir avec ko taɗin ko yah woni probléme meɗen ko ɓe hayni ɓen ɓe ngala volonté pour gaynaka yaara yeeso ɓe gori ɗo poche muɗumen politicien ɓoccol ɗo wona goɗɗum ala ɗum yawtinta Sénégal e ɗum noon ɗum yawarani yeeso neɗɗo ɗani kala ko mbawɗa ɗum waɗata ko wona immo fen a weeti haɗum adan probléme saabu ɗo tolni tan koyen ɗani ɗoygol ngo ganduɗa moƴƴi yimɓe findinoɓen yimɓe joguiɓe volonté pour gaynaka yaara yeeso mbaɗen développé jangguinen kurkali meɗen goppen eggirle ɗe gonen ɗo wootere eyi min nani haɗa banggal éducation mais holɗum saabi Sénégal kadi surtout mana enen fulɓe aynaɓe enen mbaɗi néglisé jangde sa ƴeewi han enen mbaɗi néglisé kadi armée mais min mi jaggi hen welatno enen fulɓe aynaɓe mbaɗan feere naaten armée he naaten e gaynaka naaten kadi gaynaka moderne hay ɗum mbiɗen yiiɗi ya hen ar kadi naaten kadi uffade e banggal kala ko gandanɗa dal ina hen poti naata hen jañen leñol ngol eyyi holɗum mbita bandiraɓe fulɓe on ɗon banggal modernisation e banggal jagol ngol armée e ɗen ɗon gueɗe dal mbiɗa kadi ya aran hen Djily TV inchallah eyyi joni andi ko tawi ko banggal gaynaka gonɗen min kam jiɗɗom tan ko mbaɗe resté e toɓɓere gaynaka mbasen wadde mélangé gueɗe ɗe saabu sinon en mbaɗat guiro quoi saabu en ganda foof enen ko en aynaɓe woni probléme men tan probléme gaynaka a faami hon mbatten ha kay jaharen yeeso min woni yi andam hon gaynaka waɗirte ha yahara yeeso ɗum ko ɗum volonté tan ko volonté politique ɗum halis o joguimo ko état ko milliard uji tottuɗen état o jogui kalis meɗen contribuable enen fof mbaɗa contribué bennanen mbi saki hitani état o waɗat financé gaynaka ko ƴetta milliard uji mbaɗa gaynaka e ɗum woodi walla ɗum ko ɗum layata min noon mi wonani état mi wonani hay statut goto e nder gouvernement jolof koɗɗa komi citoyen lambda tan komi gaynaka a faamide mbeɗa jogui gaynaka soko waɗi développé ko ɗum intérêt am intérêt jabotam saabu min mi wawa yalta gaynaka hen gomi jahma ñalam e intérêt ɓiɓɓam taniɓam ko ari han donc kon fof ɗum layan goto fof jogui kala joguiɗa hen gandal fo kalagal min woni yi andama gaynaka hono gaynaka foti waɗede ha mbaɗe développé sen ƴeewi ten jokki yeru avant 2000 en nden guertoɗe ɗeɗo poulet de chair oɗo omo hewani Sénégal omi hewani ani 2000 mo hewani Sénégal mi hewani avant 2000 en mi hewani mais ko volonté politique e waɗaɓe appuyé état waɗi ɗumen appuyé wan pamgom en ɓeɗo anande Sidima anande ɓe mbaɗi développé guertoɗe han guertegal ala ko jeere nder Sénégal yeewi tep te ɓe wonɓe ɓe hen employé gonɓe hen direct et indirect ndiga hay goto ando ɓe poti te hunde waɗi développé milliard uji jalti hen ko gaynaka noon tan foti waɗe développé jiɗɗa widda gaynaka ko il faut ko waɗe modernisé gaynaka il faut koko waɗe structuré mais hon mbatten ha ɗum wawa wonde gaynaka il faut ko
waɗe e kayitaji gaynaka il faut ko waɗe yimɓe mbaɗe formé e gaynaka a faami de ɓe gacci tan o heewi nayyi walla o heewi baali gon gaynaka hewat nayyi heewa baali kono noon gaynaka lamɗe gandal a faami de heɗen jogui marché goto gaynaka koko woni heɗen jogui ngar marché jawɗi taski on marché comme milliard uji on marché on potani woppu hem bonne mais holɗum saabi sakitani wen dammaji manki ha Sénégal wo heewi dammaji ha sa yeehi Jolof walla Waalo walla Fouta walla Fuladu joni holɗum saabi ngeɗo ngakkere inde banggal julde taski eyyi andi fof mbimami ko tan banggal volonté politique et politicien o banggal organisation e banggal mal d'organisation o on bonni gaynaka mais marché men jawɗi o ko marché mo gandanɗa enen poti hen yaaru rew yimɓe foti tin hen koye muɗumen mais heyniɓe woni ɓe ganda hay dara heeɓe yoɓe jalta téléji heeɓe kaala hay goɗo anda koɓe kalata ɓe darnaki en pour mbaɗen développé enen jogɗen tant que marché gotel jawɗi tati ñande jawɗi tati dawi tan wiya yo frontiére uji ɗi fof uddide mbaɗe inonde jawɗi men he kala jawdi poti noon jar ujunnaje nogas lamba hoota ujunnaje sappo ɗum moƴƴani mais pourquoi ɓe mbaɗani politique tan ɓe nanda aynaɓe kalis ɓe gadda nin ladde men ne wawi heewa gadda systéme gandanɗa baali yimɓe e nder ladde ha heewa te aynaɓe gayne hen ɗum intérêt Sénégal ɗum woni intérêt men taw en jegga mbaɗani en jaltani en ƴeewa jawɗi Senghor haalis o hedda nder lesde don tax CEDEAO gon dañen autosuffisance taw ko de bétail taw en jaltani lesdi ndi mais ko volonté politique waɗa ɗum mais pourquoi enen Mali to ɗo gaddoyten jawdi walla Mauritanie to ɗo gaddoyten jawdi walla Niger mais yo ɓuddit gaddoyten mara pétrole e diwlin tan ɓuuri toon ɓuuri weeɓ wona ko weeɓi ko tan Mauritanie ɓuuren weeɓa mara ɓuuren weeɓa diwlin ɓuuren weeɓa sukara eyyi yo ɓuddit sukara ara wona intérêt men enen noon intérêt men so kala ɓe ari tan bo wiya yo uddit bon yo waɗa affaire waɗen inonde hunde ɗum yakko